Hannde nete ceeɓe kura fof waɗaama kema. Awa. Ko jam addi lan wona tan. Ko Allah waɗu jam. Ko fii ɓeyngu. Ɓeyngu an men yewti. O laaɓanii lan wonde man na jiw. Alhamdulillah, mo anndi ka o woni. Himo anndi kono o tanƴi. Fii honɗum? Jaka ko affaire karamoko ɓe golli kanko e jiwun kun, ɓe soomodi ton, ɓe waɗi sumru mumuruure. Ɓe yilti, o ƴetti jiwun kun, o yehi o huni karamoko ɓen. Ko jalan ɓe waɗi, ɓe hirsu o, ɓe wari o, ka o yehi l'aéroport to. Min moodi makko min. Jooni non, mi yiɗaa bonnugol jikke ɗe. Mi memminoo ɗo jooni inna hanno ara yewtaa lan. Mi wowla tun inna hanno wowlanaa lan. Mi wowla tun inna no an ko waɗɗaa kon naani haaniri. A wowlanayno lan goonga kan min mi yahayno mi yewta mo. Jooni ɗo, mi wonni mo goy. Mi okkii mo non délai. Min e makko non min yewti. Mi faamaali ton. Mi wi'i o ƴetti ɓiɗɗo ma on, o okkii mo karamokoojo, o jombii mo ka. O ƴetti mo, o Hakkunde ma e Allah, on o jombete annda min ñande. Accude. Si mi maayi jooni, a lontoto. Si awa, jooni non awa, o ƴetti mo, o yehi e kunuutuuji maɓɓe ton. Ay ko yimɓe wirtiiɓe non. Ko yimɓe alawaamuuji ko ɓe rondi kon tun, ko kamɓe tun anndi. Piyoteeɓe. Piyoteeɓe. Munkirunal baasiyaagal ko Allah ukki kon e o, ko ɗum o woni waɗde. O ƴetti non ɓiɗɗo an on kadi o ukki ka fedde makko, o waɗi on ka labatal. Wonde manna e ɓe waɗa, ɓe waɗa jala. Ɓayde miila. O ƴetti non jiwun kun, ɓe hibbi ƴiiƴam makko ba. Ɓe wari o ba, ɓe waraali o ba. O yehi ba, o yaha min mi yaha. Jooni non mi okki mo balɗe 5. Si ɗen timmi, o artiraali ɓiɗɗo an on. O gasa on fof ngaddaani. Balɗe 5 no neeɓi. Non. Ɓiɗɗo men on balɗe 5 no neeɓi. Awa, jooni, balɗe 5 no neeɓi. Awa, hikkoye mum wallaali. Balɗe 5 no neeɓi. Min hari miɗo jokki, miɗo yahude, miɗo jeejude, miɗo lanndaade. Balɗe 5 no neeɓi. Balɗe 3 pet o okka. Ko o hollay e ɓiɗɗo men. Naweere, mi wowlay tun o inna lan mo yehi ka yaay makko. Miñan an e jaaja an, mo wattiri ɗo jakkayi mo anndi. Ko bonki yaakeere o wondi. Haray mo fattira ley ga, mo surtira dow ga. Ina ɗum ay ɓe. Kono naaɓe meɗen. A aduna. Iɓe waywa diidere ndi. Kono ukkorɗa o huli. Andirtano ɗum. Ko woni ley ko ngayata koy. Kono non, min mi alaa junnude han. Balɗe 3 en okki mo balɗe 3. Awa. Mi watti haala kan e soke. Mi wi'i. Jeru ki santawa am. Faamondiro. Ɓay e ngaal daro darnata lan koy. Daro darna lan de. Parce que mi memminoto tun fuɗɗoɗa lan inde no ko ngola no ɓuri ko ŋappa sago am min on. A wattiray ni, a wattiray ni. Ɗin le mi ukketaako. Mi yewtino ma mi yewtino. Hande noon mi yahata jooni mi waɗa piiji ko ara ɗo inna noon. Ɗum ɗo diwiila. Awa. Mi miila ɗo o waɗay ɗum. Hande kambanta kenan ma miiji tineedi jaaja maani. Ɗo noon ya wowloyde inna ko ni, ko ni kaari waɗi ɗum mi sikkano ko ni mbari ngan. Miijito de ko waɗi lan ko. Miɗo kippi ɗum ɗo. Awa. Min mi Ko mi kippay jooni. Min mi yehi. Si Allah jaɓi mi kippay. Miɗo rewde ka centre de santé o, chef secteur on. Wattude ndiyan to. Awa. Mi yaha mi yiida. Mi wuro. Miɗo lanndo si hay. Awa, e ñalla e jam. Chef secteur kadi no nawni tun. Denge. Ay, o fiɗa. Awa, ko ɓe innata kon aduna anndantaako. Ko sifa ɗum ɗo. Ko sifa ɗum. Mi yaw mi humpito fii ɗum ɗo, nani? Nene. Lamin. Jaaraama. Lamin, tana alaa? Alhamdulillah. Alaa toon. Lamin, booba, non to wonno? E jam. Ko ɗo e jam? Lamin. Lamin, da e jam? Alhamdulillah. Baaba am. Baaba ma no e jam? An hiɗa waawi yaltirde ni, mi anndaa on to wonɗaa. Hiɗa e jam? Jam tun. Jam e janngo. Ɗum to woni? Ko ka suudu ka? Jaaja ma. Mo e jam? Jaaja ma. Mo yahunoo ɗo kono? Eh? Ko ɗum waɗi nen? Jaaja ma no yaltunoo ɗo, kono no gasa waray ɗo e kiikiiɗe. O yawnoo ka neeniraaɓe am, neeniraaɓe makko ɓen. Kono hiɗon e jam, on nawnaaka? Ii, mi nawna, nawna. Nawna. Kono alaa. Awa, e jam. Alhamdulillah. A won ka suudu. An ko to wonnoɗaa? Baabe wiɗon ɓe yaltine. Non, baabe ma no yalti, baabe ma alaa, kono ɓe woɗɗaaki. Ɓe ruttay jooni. Kadi baabe ma kay wonema tan. Awa. Ka mi addi dullere nden ɗo faalda. Ka to ka suudu. Ka yaltude ma, ka gonɗo waɗi. Ka ko ɗon ɗa takkitaade lanni. O jooni la yaade ɗo goɗɗum lan acci yeeso ɗo. Mi yaro yeeso Alfa Jeeɓe nan. Eh, amin, kaka ma ko ni. Yande, mi yaro. Ando yahata kañum kadi. O ko ɗuma piiji mon ɗo mi accuno yeeso ɗo. Wata dogu kama Lamin. Ko ɗum faala ya. Ina andi no mi yiɗirno ma. No. Ha jooni. Jooni si mi Ha jooni ko hannde ɓuri mi miijinoke fii ma hay mi waali mi ɗaanotaako miijo ma. Allah holli lan ma ɗo hannde a hewtiti ɓe accitata ma yaha boobo am. Hiɗa ñaamude ka wonirnoɗaa? Ii, alhamdulillah, ko mi yaana e wonɗaa ɗum ba. Ɓanndu ma ndun ɗo halkitaaki few no labba. Ko on to wonnoɗaa? Jooni wonde kono mi faala tigi tigi o. Happela mi yaana o ɗum aɗa. Mi ara fof e yewtude. Aw. Nan. Aw, mi newnina ngabbi ma noon. Ɗin noon jajande no yaltine. Ii, kono. Jooni no ngabbi ma. Awa, awa. Amin mo mi anndi on ni. Lamin no wooda. An halɓa. Allah, accu tan. Na en ɗum yewtere. Awa. Ko ɗum ɓeynata wo ka leydi wuli, ka kammule kadi ƴawtaako. Awa satti. Satti, so yii haa jooni miɗo dogude ga, o yii o, mi yiidiino. Mi jonnino mo mbuuɗi kadi ko o lanndii lan kon, fii plainte on. Kono nde min yiidi wo ko moynata o ɗaɓɓitii karamoko jonngu yaare. O ɗaɓɓitii karamoko jonngu yaare. Jooni noon important ko mi jonniri mo mbuuɗi. Mi yaari. O moyen kadi hara si mi annduno bete, ko ɗum inete si mi annduno mi wolantaano mo.